ngo cimto Timbuktu no wi nde fedde Afrika kor ko toɓɓe nayi hulani ko hiwgol be hoore ɓe ngulamu faddew halorgol ngaluuji leydi ndi wano nde nokkure ka kanŋe jasete takko Bamako gollida ko juuti telen ka laawi e uyki e raɗagol huwodiraɓe woɓɓe wano Fransa, Mali e Russi sifino e lewru ceegaburu nde hitande ɗo naɓiddal ka banŋe nucléaire. Russi no hulani kadi diplomatie on tentini fi Ukraine e ambassade ji kesi e balle. Nde tefore no wi Afrika kor no woni hunde hulɓininde ka teddingol hakke neɗɗo ɗum ko fiika itto pittale bonnugo piiji leñi goɗɗi. ɓe yewtuno kadi fi ngowar ngo waɗu noon ngo mura e hitande 2022 nde fedde no yeli ɓeydugo doole maɓɓe ka banŋe konu e dawro e nder ɗe leydi Sahel ko nde fedde lomti Wagner e nder Afrika ɗum ko gila ngu konu Wagner yalti Mali e lewru yawtundu ndu. Afrika kor ko humingo e konu misil ɓe tefanayi ɓe Russi gunduji ngu konu Russi joni no newnana jannugol e eltugol maalinaɓe ɓen no ɓe hutoro aalaji ɓe newnana joƴƴingo dakorɗe maɓɓe e nder Bamako.